bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettode sikki ala ko arde gam humnude aadi saabu fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi mene moɗon ko roɓiɗo jayandeji hono kala subaka gam habrude on holko jayandeji leydi Sénégal piniri kono hade nden ene wayno tan de en jettat jomiraɗo joom baɗe bawɗi dokkude en wawde tigui humnude on ɗon aadi to banggue cellal e coftal kono kadi e bawal juulen en nabi Muhammadin ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginol golle woni programme men e oɗo subaka hande caggal roɓino jayandeji ma en gar e ko yewitti e ballal ndeɗo fedde witende APKR nde ganduɗa ina jotori wallude julɓeɓe to banggue defte kamila woni defte alqouranil karim ene sara ɗum e jumaji kam e jamaji ɓen de hanki garin ɗo e Pindi TV ma en ketto konguɗi mabɓe yadude hen e Abou Samba Diop bisminoɗo ɓe on ɗon saaha caggal muɗum eɗen gandi kala ñande alarba eɗen gara e ko yewitti e dawrugol hande ma en gar e konguɗi hono Aminata Touré gonnoɗo hen hoore jagore leydi Sénégal suuti konguɗi e ko yewitti e gueɗe 3e mandat koni guinal golle ngol lelori joni joni o en natanat roɓino men jayandeji tawi gudditirten ko jayande Vox Populi nden jayande oɗo subaka hande ne wayno arti e konguɗi makko kanko Aminata Touré hollirde wonde de wawa amnade on 3e mandat bo hoorejo Macky Sall woni e haalede oɗo saaha so wiide makko de ina wayno tan de ko yewitti ha joni e konguɗi walla e peeje 3e mandat ne wayno ɗum woni ko caggal ɓiɓe leydi Sénégal natɓe saabu kanko hoore leydi ndi Macky Sall nde subta e ñande 24 lewru février hitande ma en nde woni 2019 ene wayno de o tengtini kono kadi o haɓri ɗum laabi limtinɗo siftini ɓiɓe leydi Sénégal naɓe so wiide wonde ene wayno o woni ko e mandat makko ɗimmo kono kadi e mandat makko battidiɗo e on tuma noon so wiide de kanko Aminata Touré e saaha nde o tawtata on ɗon conférence virtuelle o holliti wonde de ene wayno ko yewitti ha joni e hormade hono constitution leyɗele ɗe ha tengti e reggodirde mandat ɗiɗi soɗo hen juuɗe ha laaɓatere ko sembinde démocratie e leyɗele Afrique e on tuma noon o arti e yeeruji kewɗi ɗi ganduɗa ko leyɗe keeɓi hokkirɗe ɗum guila 1990 en woni hitaɓe ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ko tolni e nogas goo chef de l' état ɓe gayno de kañumen ene wayno ɓami pelliti munen so ummade e leyɗele munen tawi de hay mbubuɗo jani kono kadi gulali e lukali mbaɗani hen o hokkini noon yeeruji ko wayno toon to Mauritanie Cap-Vert ha toon to Sierra Leone wondude e leyɗele ganduɗa ko wayno Niger o holliti wonde noon 14 leydi ɗo e Afrique ne wayno kañumen kormima ko yewitti ko e limitation de mandat ɗum woni ko haali kanko mo ganduɗa ko Aminata Touré ko goni makko jaajine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde Vox Populi jayde Le Quotidien kañum ne arti seeɗa e konngudi makko holliti wonde de ene wayno Aminata Touré yadani hay seeɗa e 3e mandat ko ɗum jeeyi sababu noon e wiide makko ɗi konngudi yen pamde konngudi e ko yewti e gueɗe 3e mandat o saaha hande woni ko caggal ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɗin konngudi makko jaajine tawe e hello jeenayyi goɗɗum ko tawete e nder nde jayde ala une jayde Quotidien koko yewti ha joni e sanction woni kulɗe ganduɗa ɗe pama e ko yewti ko e oɗo biteɗo Samba Lawɓe Aw tawi de wambi ɗin ko manam hono wambi ɗin ɗon konngudi walla mbiyen hono ɗen ɗon pellitte ko conseil supérieur de la magistrature ɗum ɗon ko gomo tigui tawatego ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon kanko mo ganduɗa ko Samba Lawɓe Aw mo ganduɗa kay hande ko avocat général wonno ɓe kolliti wonde de o neldama yo fofto e golle tawi jeeyi sababu o noon ko tumedemo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe e jaɗani tigui e jamanu kono kadi e gollal makko ngal jayde Las Quotidien kañum ne mefti e konngudi Aminata Touré kollirɗo wonde jayde wi ko waɗi disqualifié Macky Sall manam de so course wonno mbiyen dandu ene wayno de o itti Macky Sall e ndun ɗon dandu ɗin konngudi makko jaaji kanko on debbo e Moussa Yagne ne tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde Las Quotidien e nder nden jayde e natal muɗum ala une ko Guy Marius Sagna activiste o ɓe kolliti wonde noon ɓe jiiɗi ko yerodirde ɓeɓe ganduɗa ko daraniɓe ha joni won e gueɗe ɗo e dunde Afrique gueɗe munen kala ina nandi soit koye leydi Sénégal walla leyɗele goɗɗe ne wayno kamɓe kala ɓe battinto tan ko e koko yewti e dumbirɗi kono kadi e biyoje bonɗe ɗin konngudi sifaji muɗum kala ne tawe hello jeegom e nde jayde Las Quotidien jayde enquête ari ko e cellal ɓalli ɗum ɗon noon ko sifade gonka cafride leydi meɗen Sénégal so yidde wiide de ne wayno nder leydi ndi kala ene wuuri caɗele mawɗe e to banggue yoga e safroɓe hani e leɗɗe mumen ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko caɗele mawɗe hono teska e fannu o ɓe kolliti wonde ko hôpital Dakar tan ene wayno e Thiès joguide ha joni ko sohla ko to banggue safar guila e safroɓe ha e leɗɗe muɗum ɓe dokki yeru noon ko wayno ha joni nokkuji kewɗi
nder leydi ndi ina tawe hen Kolda ɓe koliti wonde ko médecin ji ko manam ko sappo e goho médecin ne wayno de woni e on ɗon hôpital régional tawi de ɓesguji muɗum ene tolni e temedde jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e capanɗe jeenayyi e jeegom ujunere so en keɓitima limore nde temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e capanɗe jeenayyi e jeegom ujunere pawɗi temedde joyyi e capanɗe nayyi e capanɗe jeettiɗiɗi tawi ko ɓesguji hoɗɓe toon to Kolda ne wayno ko sappo e goho médecin tan toppiti gueɗe mumen e saaha nde gondi e raafi omo ganduɗa ko docteur Mamara Houdous Mama omo ganduɗa holliti wonde de toon to hôpital mbo woni hôpital Mbour ene wayno ko wiyete ambulance médicalisé woni ko ala e on ɗon hôpital ko wona ɗum ko kadi jayande yilloyima toon to Matam ɓe koliti wonde oɗo saaha hannde koko wiyete hono dawal ɗimmal walla mbiyen hono wen peƴƴere ɗimmere woni deuxiéme vague e Covid 19 ina kay ardi doole muɗum no ponno toon to diwan mo Matam ɗin konngudi mabɓe kamɓene e sifaji ɗi ina tawe e hello jeenayyi e jayde enquête jayde l'observateur natri dingaral e ɗiɗo konngudi ɗum ɗon noon ɓe jilloyi ko toon to caggal leydi Sénégal ɓe kollitide ko fitinaji kono kadi ko caɗele mawɗe wuuri ɓe ganduɗa ɓe ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe toon to caggal leydi eɓe cifo ene wayno de hen sahaji ko wargoji pawate dow mabɓe woni hen ni ko kaso nannete piile musɗe kono kadi eko wiyete gueɗe leñamago hono racisme hani eko yewti e caɗele goɗɗe ko ɗum jeeyi sababu noon diaspora leydi men Sénégal ina wullito kono kadi ina ero bojji ɓernde ɗi gondi eko yewite ɗin laddeji musɗi ha tengti toon to wayno ko wiyete Espagne Italie e fannuji goɗɗi ɗum ɗon noon ko Sénégal ɗa ɓe ganduɗa gukkiti konguɗi mumen gam habrude leydi Sénégal de to gon to ina tampi no fewi kono kadi gonani gonka moƴƴe ɗin konguɗi mabɓe jaaji ne tawe e hello nayyi e joyyi e nde jayde e groupe Futurs Médias jayde libération kañumne koɗo e Sénégal tigui heddi ɓe garti koye Eiffage e taxe muɗum ko wiyete ha joni location manam luude ndin ɗon leydi ndi ganduɗa hande ina kay fawi dow muɗum autoroute tawi jeeno ɗum ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɓe kolliti wonde de Sénégal ene wayno heeɓi tigui walla ene heeɓa e ndin ɗon jobdi ko ujunere temedde nayyi mbuuɗu e nder duuɓi jeeɗiɗi no jayde nde wiiri sifaji ɗi kala noon ene tawe e nder nderi nden ɗon jayde ɓe garti noon ɓe kolliti wonde de ko sikkitade mawɗi yiya e jobdi ɗin ɗon hono ujunere temedde nayyi koppareji CFA tawi wayni ko nguɗo goomu wiyetego Eiffage tambingu ko fate banggue autoroute ɗo e leydi men Sénégal woni tan de ɓe kolliti pourtant hitande mayde 2019 on ɗon Eiffage ne wayno siiɓima e koppareji ɗo e leydi men Sénégal ko tolni e temedere e capanɗe nayyi e tati milliard e halis CFA ɓe garti noon e pamodiral kono kadi e kaldigal hakkude laamu leydi Sénégal e gunɗon goomu Eiffage ngu leydi France ɗin konngudi jaaji kamɓene tawe e hello joyyi e nde jayde e libération jayde Stade walla mbiyen jayde Le Soleil ina wayno koko adora walla mbiyen koko adoraka tigui waɗi e ndeɗo jayde oɗo subaka hannde ngo jirɗon ni ko natal omo ganduɗa ko Sadio Mané kippiɗo e gazon ina wayi no ganɗo walla mbiyen ina kay ɗeeɓi ha joni hono jogade hakkille goɗɗo e fannu goɗɗum ɗon noon ko hollirde wonde hono jayde waɗi ko namdal e oɗo saaha hannde holde ko heeɓi oɗo ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Sadio Mané toon to Liverpool sababu noon ko jooɗima fodde match ji jeetati woni 8 match tawi hay but goto o markani ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de gonka makko e sifa makko hannde ina kay addi namde kewɗe ɗin konngudi mabɓe jaaji kamɓene tawe e hello nogas nayyi e nde jayde Le Soleil jayde Stade Quotidien naati dingaral e o subaka hannde gam hokkude en programme toon to Angleterre ɓe kolliti wonde de ko choc mawɗo wonande ɗiɗo kippuji ɗi gardiɗi on ɗon championnat woni Tottenham mo ganduɗa kay mine jogori hannde hiwodirde e Liverpool ɓe kolliti wonde noon ko Tottenham on vrai challenge manam tan de ko équipe mo ganduɗa hannde ene foti wawde dartade ɓen ɗon les Reds woni Liverpool e on tuma noon ɓe mbi ko Sadio Mané de ma hiwodir walla ma huccodir e dio woni tan funere mo ganduɗa ko Harry Kane wondude e Edmilson kono ɗum ko ɓe garti limore capanɗe jeegom e joyyi match toon to Anfield dingal Liverpool tawi de ɓe keɓani défaite e on tuma noon ɓe ciftini yimɓeɓe hono ko yetti ko e victoire mo ganduɗa o ko battidiɗo wonande ɓe ganduɗa ɓe ko Tottenham toon to Liverpool Anfield wayri yeede ko ine tolno hannde duuɓi jeenayyi tawde kay woni ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho woni 2011 ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadane e oɗo subaka hannde no mbiruɗen ni nane e guinol golle ene wayno joni o en kalade ko yewti e nde fedde o wiyetede APKR nde ganduɗa kay ko fedde nde ganduɗa ene wallodiri e nguɗo goomu walla e nde fedde wiyetede AUD woni association pour l'unité de développement ɗum ɗo noon ko kamɓe tigui e keeɓi waddude junggo e fandu ɓe gaddi ɗo defte kamil alquranil karim ɗo e leydi Sénégal tawi noon ko sarde ɗen defte e jumaji kono kadi e jamaji e nder wuuro lamborko ngo Dakar e nder hen noon kamɓe yoga e terɗe ɗiɗi e nden fedde walla e ɗen pelle garin ɗo tigui Pindi TV gam famminde yimɓeɓe holno gueɗe ɗe mbayi kamɓe kala ɓe hono jaɓɓino walla mbiyen ɓe jabti namde ko Abou Samba Diop.
bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ndeɗo darde nde jiiɗon ɗo joni ko golle goni ɗo golle ɗe ɗum ɗo ko defte kamilu fodde capanɗe jeegom deftere woni ɗo e ballal Allah e ballal fedde wiyetede APK nde ganduɗa ko hakkude leydi Koweït e leydi men Sénégal en jetti Habib Diallo mo ganduɗa gonton to Koweït darde tinde ha ɗum wawi dañede en jetti Chérif Daouda Haydara coordonnateur national o ko noon kadi jettirten Alassane Ba joguiɗo projet ji ɗi ɗum noon ko pelle kewɗe gayi fadde pelle men sappo ɓe dokki en carton ngaji sappo fedde foof dañi carton goto fedde wiyetede AID association pour unité de développement e yeesam ɗo e junngo nano e ñaamo ko Mamadou Sow leɗo bukki wondude Amadou Sall ko kamɓe ngay ɗo e dow inde nde ɗo fedde ɗum noon ko janade ɓe yettudeɓe defte ko defte kamilu ɗe ganduɗa ko baɗɗe fayida no feewi eɗen janoɓe no feewi no feewi no feewi noon ceerno Mamadou Sow deftere nani ceerno Amadou deftere nani Mamadou Sow hol konngol ma faade bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe julɓe min calmini on min jetti on min ñagrimo Allah moƴƴere Allah addi min ɗo hannde Piiɗi TV e dow inde fedde Kuwet joguiɗo balɗe walla miskineɓe Allah ɓe so Allah jaaɓi noon département Pikine kala ɗo suudu Allah woni pour yettere momin jettede so Allah jaaɓi salli ala Mouhamadou Amadou Sall eyyi ko noon no ɓe mbini ko noon min jetta wadde ɗum ɓe min hollitorɗo min ngari ɗo hannde Piiɗi TV min noddira noon ko ballal ngal ngannduɗa ballal juuɗo am sa waɗi waɗiri ɗum defte kamil hay hunde heddanaki ɗum so Allah yaltini département Pikine kala ɗum foti yettade ɗo fedde nde woni ɗo fedde nde woni maɗa mbiya toon so Allah yaltini joom allahumma salli ala sallim ɗum noon no mbiɗen ni tan ko yettude APK banggue jumaji e jamaji ɗo jaaɗa e nder Sénégal foof école aji forage uji wallide ko fate ndema awa e gaynaka cellal ko ɓoyani koɓe dokki continuer ko fate safat hôpital Fann golle mabɓe no mantini eɓe mballa aliyatimaɓe eɓe dokka bourseji ko fedde darinde darde tinda no feewi en jarnima Bou Habib Diallo mo ganduɗa kañum woni Koweït en jarnima Chérif Daouda Haydara en jetti sel men Alassane Ba mo ganduɗa kañum woni sababu o ko ɗum ɗo wonno ɗo e oɗo subaka hannde Allah jaama on jaama ko ɗum tigi wonno koɓe garno tigi habrude bandiraɓe ɗe defte bayniɗi toon to leydi Kuwait en kaali mbiɗen ko fedde APK ɗi ganduɗa kadi e ballal AUD woni association pour l'unité de développement ɗum ɗon noon wonno koɓe cunno konngudi gam hollirde bandiraɓe holno golle ɗe jaari ɗum ɗon noon en jii sifa o kala no wayi e on tuma noon joni joni o en natanat no mbiruɗen ni kala alarba ɗen kewi arde ko yewti e gueɗe dawrugol hande o ene wayno en ƴogatte konngol mo ganduɗa ko Aminata Touré ene wayno jaadiɗo hoore leydi ndi hanki hay ko ɓoyani ko kollirɗo wonde caggal nde itta e gardigu hono conseil national ko wiyete ha joni mbiyen hono CSE woni on gunɗon goo mo ganduɗa hande jooɗi toon ko Idrissa Seck e on tuma noon kanko Mimi Touré en kaali o huccodirino hanki eɓe ganduɗa ɓe ko wiyete hono ko wiyete ha joni woni jonde virtuel manam hedde galle mum walla e bureau muɗum ene yewtide eɓe hakkillaji mumen jaaji to banggue hono gueɗe e yaaha garta walla mbiyen gueɗe ganduɗa ɗe kay ko wiyete ha joni fanu démocratie ɓe mbi noon ko wawa amnade démocratie woni adde hono démocratie kalteɗo tawide e hono hooreɓe leyɗele ina jokki fawdirde e ko yewti e 3e e 4e hani e 5e mandat ɗo e dunde Afrique e on tuma noon koye nden namdal ari o addi yiyande makko e hooreji leydi ndi Macky Sall so wiide wonde o yi en paam o woni koye e mandat makko ɗimmo kono kadi e battidiɗo ɗum noon e wiide makko ko Aminata Touré ne wayno sikki ala hen kono holko duñi omo ganduɗa ko Mimi Touré haalde ɗin konngudi ko ɗum woni namde e kewɗe ganduɗa hande ina garti e dow hoore makko beele sinno mo wonno e gardigu hono on ɗon galle CSE walla mo wonno hande hoore jagorɗo walla mo wonno jagorɗo au ministre de la justice est ce que kanko Mimi Touré mo haalɗin ɗon konngudi so tawi ko namdal en mbiyat ala saabu eɗen gandi kala e saaha gollowo e gouvernement wonata ko neɗɗo hono baɗowo défendre manam kala ko haala fewde hoore leydi ndi tawde woni waɗani ɗum arrangé manam e hono jogorani tigui hono mbiyen ha joni mande argument ji manam addude hen hono konngudi goɗɗi ha wawa ubbude ko yewti ko e sifa pewɗe hono e on hoore leydi kono hande o ene holliri en wonde ko kewɗen wiide ko opposant ala leydi ndi kono kadi gonɗo e pouvoir ala leydi ndi holko saabi ɗin konngudi kewɗen wiide kala e saaha e oɗo plateau opposant ala ko so tawi joomum noddama ari ene golli dow hoore leydi ndi wonta wiide dande hay so tawi ene yiiya ko ganduɗa ko ene niɓɓiɗi malla ene ɓowli walla ene furɗi haalta kono so tawi joomum ittama e on ɗon poste hay sinno woni koye pouvoir o wonno heewi ko yarude banggue ene adda ñiŋoje mantiniɗe fewde e on hoore leydi te
eɗen gandi kanko Aminata Touré o suuti konngudi kewɗi haw wiyaɗo kanko woni hono avocat hoore leydi ndi e o caggal nde sutata konngudi mataniɗi gam défendade ɗum mbiyen gam wadde ɗum défendre kono hannde wone wayno ɗum ɗon ɗiɗo konngudi feññini wonde ko mbiɗen ko opposant kono kadi opposant ala ɗo hani mbiya e gonɗo pouvoir kadi ala ɗo e leydi ndi gonɗo e pouvoir ko keɓɗo gollal hokka tawi ummi ko hoore leydi ndi on koye pouvoir woni mo ala e pouvoir ko guittaɗe e ngal gollal wonti opposant kañumni ene ƴeewa ha joni tafde konu walla mbiyen tafde fedde walla ni ha joni wadde tiré attention yimɓeɓe walla ni on hoye leydi wadde en paami leydi ndi yonti ko ganduɗa ko woni opposant ji ɓe gona rimɓe e fannu o kono kadi wonɓe pouvoir ɓe gona rimɓe e fannu o tawi wona jawdi ko wiyete intérêt personnel kono kadi tawi ko intérêt mo kubtidindo ko wiyete hono intérêt général kodi konngudi baynortoɗen e oɗo subaka hannde en jetti hono Mansour Sow alias Thiad gorko mbo waalo en jettimo no hannirta ni kono kadi Amadou Touré gorko mo Gabou en calminimo o waɗɗani mo ganduɗa ko kanko Mansour Sow en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe kala e mbadi kuuɓal aadi men ko janggo alkamisa so Allahu lamɗo jaaɓi yen ñalla jaam